yo hande mi bako ɗaɗɗe indam yakko yo mission asko wawde rap jaafa yodde sappo yawde rap jaakoye munir kap asko wawde rap jaakoye hewde cons woni hen parnorto ko joɗɗade bel asko wawde rap jaakoye inspiration wawde rap andude ko haalata wawde rap ne jeeya e binde moƴƴi wawde rap ne jeeya e miijo moƴƴo mi ɓoowi wiidem accu haalowɓe kaala kaltam yelliɗo ne kayni waɗa mbaɗɗo waasa haala maɓɓe golle maɓɓe min no waɗa mbaɗa tala kalko kalmi tawtanami jiyaɓe ndero aɓe pal a suwa wawde towa ƴette alwol aɗa ɓaara a suwa wonde ceerka bayde aɗa ruttudala ɓoowi wiidi mbaɗem yaha oɗo nderi oɗo ndar alhamdulillah ko daña ko heddi ko ndeynaɗa ara boy bawde rap boy bawde rap soɓe nderi maɓe cuɓoto révolution boy bawde rap boy bawde rap dani nde selle machallah goto munno rap goto munno rap bu ngeen taxawee da ngeen tan révolution goto munno rap goto munno rap va bi mo wéré machallah est ce mi mewi dara mbaɗɗo farno wonko ngoni gattoɓe parnoɓe est ce que ɗum koɓe ngoni ɓe rappon jogui droit mallude o ceerno soji ma kewɗi nafande haydara rappamne seni weeli haymoɓe ene keeɗi sukaɓe keeɗi mbewi jinnaɓe nduwnimmi dokkimi golle ɗe ɗum tagi gueɗe newi ɗum tagi kuñi alɓe ɗe ko yentande icceñi asinde mbaɗi concert minoɓe gevitami ɗo wonno aɓe gandi boy bawɗe rap ɓe mbatti noddirgemi boy pullo nder mouveau yownewe puɗɗum fayde ɓe puɗɗima jahlude min netti fottude hay concert aji ndeɓe ganinde ɓe jiiɗi ɗukkudemi ɓe mbatti nawro conséquence e almetaji ɓe jiiɗi kiildemi sababu ɗemgal ngal boy bawɗe rap boy bawɗe rap soɓe nderima ɓe cuɓoto définition boy bawɗe rap boy bawɗe rap ko dande nde selle hiyaɗon machallah goto munno rap goto munno rap bu ngeen taxawee da ngeen tan révolution goto munno rap goto munno rap va bi mo wéré machallah ndare yendam nyalle mbaale ne wonde gonga penalde mbaale ndare yendam nyalle mbaale mbadde yembe jili kap men dogi hedde kam ndare yendam nyalle mbaale ne wonde gonga penalde mbaale ndare yendam nyalle mbaale mbadde yembe jili kap men dogi hedde kam boy bawde rap soɓe nderi maɓe cuɓoto révolution boy bawde rap dande nde selle hiyaɗon machallah goto munno rap bu ngeen taxawee da ngeen tan révolution goto munno rap va bi mo wéré machallah boy bawde rap révolution boy bawde rap hiyaɗon machallah bogo munna machallah boy bawde rap boy bawde rap définition baba